Good job, family. Good job. Thank you very much, Ratty Boy. Anjarama, Vreman. Anjarama. Aweltanama. Ande kam afadani hasumi mayu. Ndiya kala ko sopulo ado wata. Bandira no wadi fayda. Toujours mi on wodi ko adi. Kala ko mbatta d'abord wodi ko adi. Wodi ko adi dum. Vraiment surprise show. Ko yettere Allah te ado jare te a weltanama e golle ma vraiment a wadi golle badde fayde bay wodde ko kadi yami okka be kale saji mbada ko mbadda do nimbe ala ko mi dabbani paddo do man asuwa halde hala sokulaado toujours mo hala no do ko heewi dimdo biyo ko lenyol darani me an ane andi holi on darani do lenyol taw ko gonga halteni Ratty Boy e fami o sopulo ado ko lenyol darani ko nyane may mi han unduman kala ko wondo activity mbado no nya fofoto jambe o ha darani lenyol ngoy darani fulbe ko fuladu naajo hol ko nafata kandejo salminama kancanjimi e wada dum do onde kam so wari do yitaake odo ko bay sopulo ardo ma e wada dum donc vraiment family e surprise hala ka hewta ko mbiyam mami ko re golle jokka donc vraiment a weltanama good job ko am moƴƴo Ratty Boy.